jamanu président Boutaya kamɓe seydan eɓe ƴetti étendard windanno ko e drapeau wi yimɓe ɓe ngabbote ene foti jogade drapeau kañum woni mantode mum kañum kadi hollirta ɗo ko minen goni ɗo Seydou noon ko ɗum yiɗno waɗande fuutankoɓe e ɓiɓɓe halpulare wonɓe Sénégal e wonɓe Mauritanie saabu yimɓe ɗum kadi ke Seydou jangguɓe ɗum yimɓe fof no gandi fuutankaɗal haqiqa mum cosaan mum ko Mauritanie wona ni Sénégal ko jogi wonke seeɗa kono ko ɓuuri ko en hewde ko toon e Mauritanie ɗum hetti ceerno Souleymane Baal mo ganduɗa ko kañum edi wadde république e nder Fouta yimɓe hande no kaala minen mbaɗo politique ɗo e Sénégal ñan fof min mbiye mbaɗe déclaration de patrimoine sono ngara haade mon laamade kalane amen koye ko jogui ɗum galleji mon no poti otoji mon no poti kalisaji mon no poti beele